radio fulɓe ari jamanu fulɓe sinkama dudal fulɓe huɓɓi ha yaynima ɓiɓɓe fulɓe kala noddama ngare e keewal jottoɗen to en cikkana jambareɓe leñol fo noddama mbimi e wimami ɓamtama ɗemgal pular e radio fulɓe haalama tindi e daari cifti radio fulɓe jaɓanama mo gooje fina tawa men a yawo fulɓe yeɓama kala ko pulagu yinno waɗama haaliyankoɓe fulɓe FM darima haalde pular ɓe cuɓima añɓe pular cunima leñol fulɓe ellatima pulagu ngare radio fulɓe ummima yiɗɓe leñol télé fulɓe erima jeeri e waalo radio fulɓe yettima jam e kisal fulɓe jaɓɓima ɓamtare leñol radio fulɓe saabima baba ali golle mum jaɓama fulɓe FM Malango